محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko tooli jama on, bisimilla maɓɓe, wonɓe nder ga e wonɓe ɓen ka yaasi fof, ko bisimilla maɓɓe. Haray hiɗen tokkitaade ka darinoɗen ɗon e o darsu men ɗo, Suwarun min Hayati Sahaba. Haray ko sahaabaajo go'o kadi e nder sahaabaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam woni ko yewteten fii muɗum hannde. O sahaabaajo ɗo no inne Suraqatu bnu Malik. Haray konngol udditiraangol ngol, yewtugol ngol fii makko. Kayfa bika ya Suraqatu idha labista siwaray Kisra? Ko maakingol konngol ko Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. هبت قريش ذات صباح وجلة مذعورة، فقد سرى في أنديتها أن محمدا قد بارح مكة مستترا بجنح الظلام، فلم يصدق زعماء قريش النبأ. Ñande goo, yimɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe hawtino bimbiire goo e hoore hiɓe huli, hiɓe ɗenƴii. Sabu hewtiiɓe ka hoore subaka, ka ɓe mooɓondirta ɗon ɓayru weetii, wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yaltii Makka, ɓe suuɗii jemma ka niwre, ɓe yalti. Hooreeɓe Quraysh ɓen fow hoolanooki kon ko ɓe nani ɗon. واندفعوا يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم في كل دار من دور بني هاشم. Ɓe hawti e hoore hiɓe uuyi, hiɓe yaada ɓe ɗaɓɓita Nulaaɗo e kala galle e galleeji Bani Hashim, musidal maɓɓe ngal. وينشدونه في كل بيت من بيوت أصحابه، حتى أتوا منزل أبي بكر، فخرجت إليهم ابنته أسماء. Ɓe ɗaɓɓiti, nushdaanu, haray ko ɗaɓɓitugol. Nashada, bi ma'ana no waawi heɓude ma'anaaji ɗiɗi, wowlugol gimol nashiid, maa ɗaɓɓitugol. Si ko gimol ngol, haray ko unshuuda. Amma si ko ɗaɓɓitugol ngol, haray ɗum ɗon wonaa unshuuda wi'etee, ko nushdaan. Ɓe yehi ɓe ɗaɓɓita e galleeji musidal Nulaaɗo ngal, ɓe yi'aali. Ɓe yehi kadi ka galleeji sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallama, ɓe ɗaɓɓita ɓe ton ɗe, haa ɓe hewtoyi ka galle Abuu Bakr. Ɓayru ɓe hewti, geɗaljo makko wi'eteeɗo Asma on yalti. فقال لها أبو جهل: أين أبوك يا بنت؟ Abu Jahl atti lanndaade, ko honto ben ma woni, yo jiwo? فقالت: لا أدري أين هو الآن. Mi anndaa honto ɓe woni fewndo ɗo. فرفع يده ولطم خدها لطمة أهوت بقرطها على الأرض. O towni junngo makko ngon, o banti mo ka gaɓɓude makko ɗo, no kootanol makko ndun yanidi, yanoyi ka leydi, hakke makko banto ngon tiiɗi. Ɓe iwi ɗon, ɓe feƴƴi. جن جنون زعماء قريش حين أيقنوا أن محمدا غادر مكة. Bi ma'ana seytaane maɓɓe on immi haa hatti ka hattata ɗon, nde ɓe anndunoo wondema wonii pellet Nulaaɗo iwii Makka. وجندوا كل من لديهم من قفاة الأثر لتحديد الطريق الذي سلكه. Ɓe ɗaɓɓiti kala mo ɓe anndunoo no mari ganndal fii ɗaɓɓitugol laawol neɗɗo. Ɓe ɗaɓɓi ɓen ɗon fow fii yo ɓe anndin ɓe laawol ka Nulaaɗo rewi ɗon. Wa madaw ma'ahum yabhathuna anhu. Ɓe woni takko maɓɓe, ɓe yaada e maɓɓe, ɓe inna ko ɗo ɓe yaari, ko ɗo ɓe yaari. Falamma balagu ghara Thawrin, qala lahum qufatul athar, "Wallahi ma jawaza sahibukum hadha al-ghar." Ɓe wi'i, "Ene, mi wondiri Allah, mo wonɗon ɗaɓɓutude on, o feƴƴaali ɗo." Piiji ɗiɗi Aarabuɓe no joginoo, ko innetee kon alqafa, anndugol fii dambe, e fii nanndi, e fii ƴiiƴan. Ɓe yi'ayno goɗɗo e goɗɗo no darodi, ɓe inna oo ɗoo ko ɓiɗɗo oo ɗoo ni. Maa goɗɗo waɗa hito, goɗɗo waɗa hito, ɓe inna ngoo hito ɗoo e ngoo hito ɗoo ko huunde wootere, ko nokku ngootu. Haa ñande goo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ka maɓɓe, Zayd ibnu Haritha e ɓiɗɗo makko on Usamatu ibnu Zayd, hiɓe waali nokku ngootu, hiɓe suddi, kono teppe ɗen no yaltiti. Teppe ɗen no yaltiti, goɗɗo ari o jooɗi, o inni nde teppere ɗo e nde ɗo, ko nokku, ko ƴiiƴan gootan ni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe welti. Hari ɓe marno kadi ɗaɓɓitooɓe, ɗaɓɓitooɓe laawi. Si tawi ko kaarijo wonɗen wolde fii mum, on ɗon on, mi waaway anndude fii makko. No faamiron feene ɗo, hiɓe ne'ude bareeji. Feene ɗo nokkeeli goo, ɓe halfina ɗi polisi ɓen fii ɗaɓɓutugol piiji. Ɗin bareeji ɗon, hiɗi waawi ɗaɓɓutude kala ko innetee drogue, maa hiɗi waawi ɗaɓɓutude kala ko wi'etee ƴiiƴan, maa kadi hiɗi waawi ɗaɓɓutude kala ko wi'etee masiibo. Ɗin bareeji feene ɗo no ne'eede, hay nokkeeli goo jooni ko bareeji ɗin arata, no susa nde annda wondema ko hulɓini alaa e on nokkuure ɗon. Hiɓe marno sifa ɓen yimɓe. Ɓen yimɓe non, hari hiɓe gollitireede. Ɓayri Nulaaɗo e Abubakar hattaama, ko ɓe aru ka galle Nulaaɗo, ɓe inni, "A, o yaltii ga." Ɗo wasi ɓe munnoto ni, ɓe inna ko ɗo o yaari, ko ɗo o yaari, ko ɗo o yaari, hino jurol makko ngol. Wasi ko goɗɗum ɓe woni, honno ɓe ndelan uurude ɓe, ma luuɓude ɓe, ma hiɓe mari aala hungo ɓe anndira wondema kaari rewi ɗon. Ko noon ɓe ɗaɓɓitiri ɓe, ɓe ɗaɓɓitiri ɓe, ɓe ɗaɓɓitiri ɓe, haa ɓe yalti ka nder saare Makka, ɓe fokkitiri yaarugol Taif. Haa ɓe hewtoyi e fello, ngon fello ɗon noon, fammeere no dow to, himo inne Gaaru Thawr. Ɓe wakkili ƴewde fello ngon, hara yahooɓe hajju ɓen yi'ii fello ngon. Gooto jiñataa ƴewgol fello ngon tigi tigi on. Ko maapiiɗo ma mo haaju mum tiiɗi haa ƴewata e hoore fello ngon. Donc, Nulaaɗo mo tanƴinino goɗɗo waata jokkude ɓe ƴewa haa hoore ton, ko ɗum waɗi ɓe hewtoyi haa dow ton. Kono ɓeeɗa kadi amaali ɓe inni ɓe, "Hey, o ardii ɗo, o rewii ɗo, o rewii ɗo, o rewii ɗo." Ɓe ƴewa haa ɓe hewtoyi ka hoore fello, ɓe hewti ka hoore fammeere, ɓe inni o feƴƴaali ɗo. "Wa lam yakun haula'i mukhti'ina fi ma qaluhu li Quraysh." Hari ɓe tigi tigi ɓe falja ko ɓe wolani Quraysh kon, ko non woniri. "Faqad kana Muhammadun wa sahibuhu fi dakhilil ghar." Hari Nulaaɗo e ɗimmo maɓɓe on Abubakar ɓe ka nder fammeere ton. "Wa kanat Qurayshun taqifu fawqa ra'sayhima." Hari ɓe dari e hoore maɓɓe. "Hatta inna Siddiqa ra'a aqdama alqawmi tataharraku fawqa alghari fa dama'at aynahu." Ɗo ko hatta anna, kono ko ɓuri sendude kon ka Arabu ko inna. Baada hatta e haythu ko inna ɓuri ɗumannaade. No sella noon ka hatta ɗo wi'e hatta anna, hatta inna. Ko hatta inna on noon ɓuri sellude. Amma si innama qaala, aray toujours ko i wi'ete, bi kasril hamza. Qaala ma haythu, e ɗum ɗon ko be tun wona i. Hatta on ɗon no waawi wonde i e a, kono ko i on ɓuri jaalaade ka haala Arab. E ɓayde noon ɓe ari haa ɗon, Abubakar Siddiq e yi'i teppe maɓɓe ɗen, hi kamɓe ɓe ley, ko e nder ngayka ɓe woni. Ɓe hayni teppe ɓe ɗen dow, o honno wiyete lan, o maapi, o wulli. Fa nadara ilayhi rasulu sallallahu alaihi wa sallam nadrata hubbin wa rifqin wa itab. Nulaaɗo ndaari mo gite weltaare e yurminde e gite wonɗe felude. Fa hamasa Siddiqu qailan, "Wallahi ma ala nafsi abki." On tuma Abubakar sondi Nulaaɗo, ini Nulaaɗo, "Wona fi am min mi woni wullude. Wona kulol fi am min mi woni wullude. Mi hulana hoore am. Walakin makhafata an ara fika makruhan ya Rasulallah." Miɗo aani wota ɓeeɗo yi'u en ɗo ɓe waɗe goɗɗum ko boni. Ko ɗum maapini lan, ko ɗum ɗo mi woni wullude. Fa qala lahu rasulul karimu sallallahu alayhi wa sallam mutam'ina, "La tahzan ya Aba Bakr, fa inna Allaha ma'ana." Nulaaɗo maaki, "Abu Bakr, wota sunu hay huunde, wota aanu, hiɗe wondi e Allah." Fa anzala Allahu sakinata ala qalbi Siddiq, wa raha yanzuru ila aqdami alqawm, thumma qala, "Ya Rasulallah, law anna ahadahum nadara ila mawti'i qadamayhi la ra'ana." Allah on jippini ɓernde Abu Bakr nden, kulol ko wonno e annde kon, Allah on itti, o watti himo ndaara teppe ɓe ka ɓe dari ɗon, heɓe ɗaɓɓita, o inni, "Nulaaɗo, si goɗɗo e maɓɓe jooni ugginike ndaari ka tippi ɗon tun, o yi'ay en. Kala ndaaroɗo fen ɗo ka o tippi ɗon, o yi'ay en." Fa qala lahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam, "Ma dhannuka ya Aba Bakrin bithnayni Allahu thalithahuma?" Abu Bakr, ko honɗum tanƴiniɗa yimɓe ɗiɗo ko Allah woni tataɓo maɓɓe on? Maana mo Allah wondi e mum on, wota ma po fi on ɗum few. Wa huna sami'a fatan min Qurayshin yaqulu lil qawmi, "Halummu ila al ghari nanzur fi." Ka ɓe gaynayno ɗum, ɓe nani sagata goo no wi'a, "Acce ndaaren ka fammeere nder ga." Fa qala lahu Umayyatu bnu Khalaf sakhira, "Alam tara ila hadha al ankabut alladhi ashasha ala babih? Wallahi innahu aqdamu min miladi Muhammad." Umayyatu bnu Khalaf e Ubayyu bnu Khalaf, ayɓe Nulaaɗo moolanaaɓe. On inni poroto, ndaaren nder ton fii honɗum. A yi'aali on ngal, ɗi gaaraaji mari jaawal ngal ɗo, ɗum saccanooma ɗo, ka dambugal ɗo, hadii Muhammadu jibineede. Neeɓiiga ngal mari jaawal sacci ɗo. Hein? Tawno hara Muhammadu naati ɗo, o taƴayno gaaraaji ɗin o naata. Kono ɓayde ɗum gaaraaji mari jaawal ɗin taƴaali, maana goɗɗo naataali ɗo. Haqqille no jaɓi. Ko woni, si Allah fewtini goɗɗo nokku goo ɓe tun o fewta ɗon. Goɗɗo no waawi wiide ko jooni jooni mari jaawal ngal waɗi gaaraaji ɗin. Kono kanko ini ɗum neeɓi. Hadi hay Muhammadu jibinaaka gila ngal waɗi ɗi gaaraaji ɗo. Fof jaɓi ɗum. Ko Allah woni, ɗum wannaade, eltude. Gayra anna Aba Jahlin qala, "Wallati wal Uzza, inni la ahsabuhu qariban minna, yasma'u ma naqulu wa yara ma nasna." Aba Jahl, ko Aba Hakam o wiyeteno. Abal Hakam Amr ibn Hisham. Maana hari ko jon hakkille. Kono ɓayru Allah fewnaali mo, Nulaaɗo inni mo ko Abu Jahl, wona Abu Hakam. O woniri Laata e Uzza. O inni, "Min kam mi woni ɗo, miɗo ɓuri tanƴinaade. O no ɓadii en ɗo, himo nande ko wonɗen wolde kon. Himo yiide ko wonɗen waɗde kon. Ɗum, min miɗo felliti, miɗo felliti feeno ɗo ni, himo takko meɗen ɗo. Mo nande ko wonɗen wolde kon, mo yiide ko wonɗen waɗde kon. Walakinna sihrahu rana ala absarina." Ko mbileyaagal makko ngal, Ko ɗum wuminɗini gite men ɗen en yi'aali mo. Abu Jahal. أستغفر الله. بيد أن قريشا لم تنفض يدها من عمرو الأثور على محمد. Ɓayri ɓe iwti ɗon, ɓe jippike ka fello, ɓe yehi, ɓe fottani wondema goɗɗo alaa ka nder ngayka ton, ka nder fammeere, gaaraaji Mari Jaawo on ɗon, tawno ɗon harayno goɗɗo, ɗi seekinoke, ɗi taƴaama, ɓe fottani ɗum ɗon, ɓe yalti e hoore ɗum ɗon. Kono ɓe taƴaaki ɗaɓɓitugol Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe taƴaaki yi'ugol Nulaaɗo nannga ɓe. ولم ينثن عزمها عن ملاحقته. انثنى bi maana ko yiltitagol ɓawre ɓawre. Ɓe yiltitoraali ɓawre ɓawre fii ɗaɓɓitugol Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. فأعلنت في القبائل المنتشرة على طول الطريق بين مكة والمدينة أن من يأتيها بمحمد حيا أو ميتا فله 100 من كرائم الإبل. Ɓe holliti qabiilaaji ɗin, kawte Makka ɗen fow, hoɗuɓe seraari Makka ndin fow, koɗole wonkoy takkoɗo ko fop. Awa, laawi ɗin naatayɗi Makka ɗin, ma yaltayɗi Makka ɗin fow, ɓe holliti wondema kala yiɗɗo Muhammadu nangi mo, addi mo himo wuuri, ma wari mo, addi fure makko on, ɓe okkoray mo gelooɗi 100 ɓurɗi yeɗɗude ɗin e gelooɗi. Gelooɗi 100. Woto sikku noon gelooɗi 100 ko kaalisi seeɗa. Ko fanɗi o, ngelooba heɓay dala 1000. Ii, ngelooba hattuma ko fanɗi o ko dala 1000. Jooni noon, si tawi goɗɗo innaama jooni, anno 100 000 dollars, on anndi haray no woodi wakkilotooɓe. Ɗum ɗo feƴƴinaama, hewti aduna on fof, saare, no ca'e ɗen fof, laawi ɗen fof humpitike ɗum ɗo. كان سراقة بن مالك المدلجي في ندي من أندية قومه في قديد قريبا من مكة. O mo wonɗe yewtude fii mum ɗo, Suraqatu bnu Malik, ko Bani Madlaj, ko laawol hakkunde Makka e Madina ɓe hoɗi, ka innetee Qudayd. Ɓe ɓadii noon Makka, yani ka seraaji Makka. Hari ko ɗon o hoɗi, ko ɗon o jeyaa. فإذا برسول من رسل قريش يدخل عليهم. Hiɓe mooɓi Qudayd ka maɓɓe ɗon, ka ɓe mooɓotoo ɗon. E nulal, goɗɗo no nula iwruɗo Makka, mo Quraysh en nuli, o ari o naati. ويذيع فيهم نبأ الجائزة الكبرى التي بذلتها قريش لمن يأتيها بمحمد حيا أو ميتا. O holliti ɓe awa Quraysh en, awa ɓe waɗi ɗo ko kelɗi fii kala addoyɗo Muhammadu himo wuuri maa himo maayi. فما كاد سراقة يسمع بالنوق 100 حتى اشرأبت إليها أطماعه. اشرأب maana ko townugol daande. Anndi si goɗɗo no humpa goɗɗo yeeso to townugol daande. Yo noon, bi maana hollugol faale kadi no inne اشرأب. Yani tama'u makko on toowi haa dow. Faale makko on ɓanti haa dow. اشرأبت الأعناق, maana ɓe towni balbe maɓɓe ɗen, ɓe towni daande, leggal daande. Ɓayru ɗo yo nano ɗum, tawi hannde kadi tama'uuji makko ɗin immike. واشتد عليها حرصه. Faale makko on noon, ɗi gelooɗi ɗo 100 kadi tawi tigi tigi on o naatani ɗi moƴƴa. ولكنه ضبط نفسه. Ka hakkunde jamaa ɗon, o hollaali hay fus wondema tigi tigi on o immantu ndu muraadu ɗo. Haaju makko no e mu'un, ma himo faala heɓude ɗum ɗo, o faamini fus waɗa. Kono ka wonki makko, ɗum ɗo on tigi tigi o faalaaka ɗum ɗo o lutte. فلم يفه بكلمة واحدة, o wolaali hay konngol gootol. Faha bi kalima, bi maana o woliri. O hunduko ɗo no inne fuhu. Faha bi maana o woliri hunduko makko kon. Faha bi kalima, bi maana qala kalima. Famu, hunduko no inne fuu, no inne famu. Si ɓe inni joni faha, bi maana o memmini hunduko makko kon. Maana o memminaali hunduko makko hay konngol gooto. Hatta la tataharraka atma'ul akharin. Sabu so o wooli ɗo tun, woɓɓe kadi, ɓen ɗon kadi o jiñinay ɓe, kamɓe kadi faaleji maɓɓe ɗin hawto. Joni hannde kadi, awa ko ɓe buyi, woni ɗaɓɓitoyde, no gasa woɓɓe maɓɓe hawra e mum, kanko o faɗa. Joni si ko kanko tun woni ɗaɓɓutude, o faɗoyta. Wona e goɗɗo goo ɗaɓɓitoy, ko kanko tun ɗaɓɓitata. Ko ɗum woni haqqille makko ɗen. Wa qabla an yanhada Suraqatu min majlisihi, dakhala ala an-nadiyi rajulun min qawmi wa qala, "Wallahi, laqad marra bi al-ana thalathatu rijalin, wa inni la adhunnuhu Muhammadan wa Aba Bakrin wa dalilahuma." Ɗo immaade ka o jooɗi ɗon, gorko goo naati, o tawi ɓe ɗon. O wi'i, "Yimɓe tato rewi ka mi wonno ɗon, miɗo ɓuri tanƴinaade ko Muhammadu e Abubakar e wonɗo ɗowtude ɓe on." Ko yimɓe tato, ɓe ɓuri tanƴinaade ko Muhammadu Abubakar. E Abubakar e wonɗo ɗowtude ɓe on. Suraqatu, o jaɓaali ɗum, o feƴƴira ni nani. Fa qala Suraqatu, "Bal hum banu fulanin madaw yabhathuna an naqatin lahum adalluha." O inni, "Ɓen ko kaari en, ey, ngelooba maɓɓe no majjuno, hari ɓe ɗaɓɓutude mba, ko kam ɓen non." Ko wonɓe ɗaɓɓutude ngelooba. Ko kaari en, kaari en, ko ɓen non. Wona ɓen ɓe tanƴiniɗa ɗon. Min, miɗo anndi fii maɓɓe, mi yiino ɓe. Ko ɓen non, ko kaari en e kaari en, ngelooba maɓɓe no majji, ɓe yehi ɗaɓɓitugol. Fa qala rajulu, "La'allahum kadhalik." No gasa hara ko ɗum de, no gasa koko wiɗa kon. Wa sakata. Gorko on ɗaɓɓaali dalilji kelɗuɗi. Ko tabintina wonde makko Nulaaɗo Abubakar e ɗowtooɓe on. Thumma makatha Suraqatu qalilan hatta la yuthira qiyamuhu ahadan mimman fi nnadi. O jooɗi, o fanki buɗe. Wota ɗum ɗon feƴƴu tun, o hawto goɗɗo sikke wondema he, a, o no miiji goɗɗum. O jooɗi haa fof yejjiti ko ɗum ɗon wolano fii mum kon. Fof yejjiti wondema ɗum wolano ɗon. Ɓe jokki haalaaji goo. Haa jama on wedditoyi. Falamma dakhala alqawmu fi hadithin akhara insalla min baynihim. Ɓayri jama fuɗɗi yewtereeji goo, on tuma noon o sorti e maɓɓe. O sortori doyi, mana fulɓe ɓe inna o molti. O molti, mana goɗɗo anndaali no o yaltiri. O molti e hakkunde maɓɓe. Wa mada khafifan musri'an ila baytihi. O yaari doy, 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 kono haray mo gunnude. Ɓayri o hewtoyi ka suudu, asarra li jariyati, mana o sowndimo. Qala laha sirran, bi mana asarra. O haalani debbo gollowo on, an tukhrija lahu farasahu fi ghaflatin min a'yuni nnas. O inni, "Yaha yaltinana lan puccu an ngun." Hara jama on no wedditi, "Yaltinana lan puccu an ngun," hara jama on andaali naɓaangu. "Wa an tarbitahu lahu fi batnil wadi." Naɓaandu haa ka aynde ley to humana lan ngu ɗon. Si kanko tigi o yaltidi e puccu ngun, jama on inna o ko nokku goo fokkiti, no gasa woɓɓe jokka mo. Kono si debbo on ƴetti puccu ngun, o naɓude wurin ko gollowo, mi nayi o yarnoya woni, ma o aynoya woni, ma ko goɗɗo, goɗɗo ala anndude. Woni naɓa haa to o humana lan ton. Wa amara gulamahu bi an yu'idda lahu silahahu. O yamiri gollowo makko on kadi, suka on, yo ɗaɓɓitan mo kaafa makko kan e holgo ngon e ko jogaaji makko ɗi ko o jogoto kon yahowo ka buruure. Saa'i maɓɓe, goɗɗo yaata ka buruure o ala joga. Ko imma honno wedelan woɓɓe yani e ma, ma kulle yani e ma. Joni be jogoɗa honno wedelan ndaga. Jogoɗa laañal e ndaga. Jogoɗa kadi mbaango ko tufirte ɓadiiɗo. Jogoɗa kadi kaafa ko soppirte si tawi honno wedelan ɗiɗa fof heƴaali. Hari ko woɗɗuɓe ɓen ko ɗuma ndagaaje ɗen fampagol. Awa wonɗo toni wona ɗa ko mbaangu ngun felagol mo, ono mètre 3 ha 10, wona ɗum ɗon. Si tawi no woni mètre 20 ha 100, ko dagaje ɗen naɓete. Si tawi no woni hande kadi ko mètre, hakkude mètre goto woni hakkude mon, ko ka fa ka on tigi sortata. Alaji ɗin hari no eɓɓana kumbe e sa'i mum. O inni, "Wa an yakhruja bihi min khalfil buyuti hatta la yarahu ahadu." O inni yaltira ka ɓaawo suudu, naɓɓiranalan kadi aalahoy an koy komi haɓirta koy yaltira koy ka ɓaawo suudu hala goɗɗo yi'alima. "Wa an yaj'alahu fi makanin qaribin min al faras." Naɓa ha takko ka puccu ngun humi ɗon, wallina ɗon. O wolane ɓe ɗum ɗon. "Labisa Suraqatu la'matahu wa taqallada silahahu." La'ma ko doleke njandi. Doleke njandi, ɓayro hari ko ɗum, ko piirugol ngol ko jungo e jungo. Si goɗɗo fotti kaafa, so inni o soppay ɗo, hara ko njandi woni soppude. So inni o soppay ɗo, hara ko njandi. So inni o soppay ɓaawo ga, hara ko njandi. Ko ɓe ɓorno doleke njandi, ara ha wona ɗo. E sa'i goo ɓe ɗaɓɓa e jolokowal, ɓe waɗa ɗo, ɓe adda ha wona ɗo. Hara kono ko jolokowo je woni hakkude ɗo e ɗo, hara jungo ngo no wawi fontade. Ɓe warra noon, ɓe ɗaɓɓa kadi kufune njandi. Ɓe ɓorno, hara noppi ɗin ɗo no ɗumanni. Ɗo kadi tiinen ɗo fof ha fewndo ɗo, hay fewndo ɗo no ɗumanni, hara ko gite ɗen ɗum woni yaltutude. Jungo ngon kadi no wawi mimminade, hara njandi ndin haɗata. Koyɗe ɗen ley ga ɓe adda haka koppi ɗo, e sa'i goo ɓe naɓa ha ley, kono ko ɓuri kon ɓe hewtata ley ton. Ko ɗum woni la'ma. O ɓorni, o ɓorni ɗum ɗon, ko fokkituɗo gere. Wamtata sahwata farase. On tuma noon o ƴawoyi e hoore puccu makko ngun. Wa tafiqa yughidhu sayra li yudrika Muhammadan qabla an ya'khudhahu ahadun siwahu wa yadhfara bi ja'izati Quraysh. O watti gundude moƴƴa. Ghadha sayra bi maana asra. O gunna moƴƴa, o doga moƴƴa. Fii yo o hewtito e Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o nanga ɓe, ɗo e goɗɗo goo hewtitaade ɓe, adoo mo, hara kanko o heɓaali ko ɗi gelooɗi wi'aaɗi ɗo. Kana Suraqatu bnu Malikin farisan min fursani qawmihi al-ma'dudin. Ko woni faris ko wawɗo puccu, waawi gere. Wonite faris. Mo waawi puccu, mo waawi gere, mo waawi piirude hoore puccu, mo waawi doginde puccu. Si goɗɗo raɗɗike mo ka hoore puccu makko, o nangata mo. Mo raɗɗi wohi mo ka hoore puccu makko, o nangoyay mo. Wurin ko pucci ɗin ɓe wañirayno. Ɓe ƴetta e puccu makko, ɓe raɗɗo jawre ka buruure, ɓe nanga nde. Ko wano noon, hari ɓe waawi ɗum kadi. Taw hara kadi ɗa waawi piiro e hoore puccu ngon. Ɗa jogii puccu ngon ɗo, ɗa jogii kaafa ngal ɗo, mo fottoɗa o, a liɓay mo. Ɗum innete faris. Jam on ko fursan. Jooni hari ko gooto e lintaaɓe ɓen hakkunde yimɓe maɓɓe ɓen ton, wondema ko faris. Tawil al qama, ko aade juutuɗo darnde, azim al hamati, tekkuɗo ɓanndu, basiran bi iktifai al athar, ko annduɗo fii ɗaɓɓutugol juri yimɓe. Iktifai al athar ko winoɗen naane kon. Saburan ala ahwali turuq, wawɗo muññaade sattendeji ko heɓoto kon ka buruure. Wa kana ila dhalika kullihi ariban labiban sha'ira. Ko aaden no jon hakkil, faamu, jon ɗenngal, yuɓɓaynoɗo gimi. Wa kanat farasuhu min itaqil khayl. Hari puccu makko ngun ko pucci lasliji tigi tigiji ɗin tigi. Pucci lasliji ɗin nanda e ɗiya pucci luttuɗi. Sifaaji ko ɗi jogii kon, hiɗi selli, hiɗi kelɗi, hiɗi weli hakkille, hiɗi faama ko ɗi wi'a, ko ɗi holla wo ɗi annday, ko ɗi wi'a wo ɗi waɗay. Hiɗi jogii ɗin honno wi'etelan sifaaji, pucci lasliji ɗin. Jooni, maana aalaaji ɗin ɗo, o no yewtiri ɗo ni fof timmi. Aalaaji no woodi, haɓo on no timmi, puccu ngun ko wano maggu. Hannde kadi hunde lutta ko ɗaɓɓete kon fii jokkutugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mada Suraqatu yatwi al arda tayya, maana wo himo ñoggude leydi ndi, ko noon wolirten e Pular. Yani himo sowde leydi ndi, maana inne o ñoggay woni leydi ndi. Maana si goɗɗo yaheteno e nder leer, kanko e nder feccere leer hara o feƴƴi ɗon. Ka yaheteno ñallal, kanko hono e nder leerji hara o, kanko feƴƴino ɗon. Ka yaheteno yontere e nder ñallal balɗe ɗiɗi hara kanko feƴƴi. Maana wasi o ñoggay woni, wati o taggay woni leydi ndi. Hakke ma ko o ɓuuyi, hakke ma ko o woni muutoyaade ko yaawi. Lakinnahu ma labitha an atharat bihi farasuhu wa saqata an sahwatiha fatasha'ama min dhalik. E nder ko yaata kon neeɓaali wurin, puccu maggo ngun feggi. Ɓayri ngu feƴƴi ngu tun, ngu dimbi mo. O iwi ka hoore puccu, o yani. A ɗum ɗon non, tawi ɗum no welaali mo. Maana o ini ɗum ɗo, wonaa maande moƴƴere ni. Ɗum ɗo ko nde maande ɗo, nde ɗo moƴƴa. Hein? O ini ɗum ɗo, ɗum ɗo ko su'unni. Wa qala, "Ma hadha? Tabban laki min faras." Ko honɗum ni? Allah huɗima puccu ngon woni huɗde. Liɓalan. Wa ala dhahraha, o ƴawi kadi ka hoore puccu. Ghayra annahu lam yamdi ba'idan hatta athrat bihi marratan ukhra fazdada sha'uma. Ɓayri o ƴawi, o yehi seeɗa, o motoyaaki, o yani kadi. Puccu ngun feggi, o yani. On tuma noon, hannde kadi ko taƴino kon ɓeydi moƴƴa. Wa hamma bir ruju'i, o faala wiide tigi tigi ndu yaadan ɗo, ndu foccaaki. Yo mi yiltu. Kono o miijiti, fama raddahu an hammihi illa tama'uhu bin nuqil mi'a. O miijiti ha, si mi faɗi ɗi gelooɗi 100 ɗo, hara mi faɗi goɗɗum. Acci mi wakkilo. O fokkiti. O jokki ɓe kadi. On tuma ɗum fof kanko e ɗum laaɗo ɓe yiidaali, o anndaali fii maɓɓe. Kono noon mo anndi telen, ko telen ɗo ɓe woniri. Par ce que kanko kadi hari mo anndi jokkitugol juri. Lam yabta'id Suraqatu kathiran an makani uthuri farasi hatta absara Muhammadan wa sahibayhi fa madda yadahu ila qawsihi lakinna yadahu jamadat fi makaniha. O feƴƴi ɗon tun, o yehi haa seeɗa, o hayni Nulaaɗo Abu Bakr e wonɗo ɓe ɗowtude on. Ɓayri o hayni keɓe, hiɓe woɗɗiti, mi wolanino nanen ko honno gollitirte si no woɗɗi. Hein? O naɓi ka sasa makko yaltingol dagawal. Hein? O yaltina laañal ngal, o waɗa ɗon dagawal. Hein? O accita, o hawra goɗɗo e maɓɓe. Si on ɗo yani, luttuɓe ɓen feƴƴata ɗon, hara ɓe daroto ndaarugol fii ko honno. Kono ka o naɓuno junngo ngon, hein, tigi tigi ngo yoori ɗon. O waawaali ƴettude, o waawaali artirde, ngo saggi ɗon. Hein? Dhalika li annahu ra'a qawa'ima farasihi tasikhu fil ard. Sabu puccu makko ngun fuɗɗike iraade ka nder leydi. Puccu ngun no iraade ka nder leydi. Waddukhanu yatasa'adu min bayni yadayha wa yughatti aynayhi wa aynayha. E nder ko puccu ngun woni iraade kon, sikke ko puccu ngun no imminde curki. Curki moolanaaki no arde. Hannde kadi puccu ngun alaa yiwde, kan kadi o alaa yiide. Fa dafa al farasa fa idha hiya qad rasakhat fil ardi ka annama summirat fiha bi masamira min hadid. O tappi ngu fii yo ngu immo, o tawi jaka ngu gayni no iraade ka nder leydi. Sikkay ko pontin janɗi ɗi ngu fempira e nder leydi toon. Ya sikkay ko fempangu pontin janɗi. Hannde kadi wonaa kayru dagani hoore, sikkay ko goɗɗo fempi puccu ngun. Faltafata ila rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi wa qala bi sawtin dari, "Ya hadhani, ud'uwa li rabbakuma an yutliqa qawa'ima farasi, wa lakuma alayya an akuffa ankuma." فدعا له الرسول صلى الله عليه وسلم، فأطلق الله له قوائم فرسه. Ɓayru o haynike Nulaaɗo, o gayni iraade, o ewni e hoore himo jeeja. Sawtin dari, yani ko hito wonɗo jeejude. O wi ko onon yo, onon ɗon ɗiɗo, torane lan Allah mo on, yo o firtanan koyɗe puccu an ngun. Haray mi fodi on, mi ɓadotaako on sakko mi waɗa on goɗɗum. Nulaaɗo toraniimo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah on firti koyɗe puccu makko ngun. Lakinna atma'ahu ma labithat an taharrakat min jadid. Faale on, tawi faale on no tiiɗi. O fodii ɓe, o miijiti gelooɗi ɗin, o inni yo mi ndaaro ɗimmum. Fa dafa'a farasahu nahwahuma, fa sakhat qawa'imuha hadhihi al-marrata akthara min dhi qabl. On tuma noon puccu ngun iri ɓuri ko ngu irinoo kon aranun. Fastaghatha bihima, o fatti ɓe. Wa qala ilaykuma zadi wa mata'i wa silahi fa khudhahu wa lakuma alayya ahdu Allahi an arudda ankuma man wara'i minan nas. O fatti ɓe, o wi'i, ey ko non, hino ɗo jooɓa an on e aalahoy an koy e aalaaji an haɓirɗe ɗin ƴette, mi okki on. Mi jonni on ahadi ka Allah, wondema kala mo mi yi'i no fokkiti arangol on, mi yiltay mo. Mi yiltay kala mo mi fotti, o hewtata on hannde kadi. On tuma Nulaaɗo maakani mo, ɓe ɗiɗo ɓe wi'i mo, la, fa qala la, la hajata lana bi zadika wa mata'ika, walakin rudda anna nnas. Haaju amen alaa e ñaameteehoy ko jogiɗaa, ma ndiyan, ma aalahoy haɓirkoy. E tigi tigi, yiltu tun yimɓe ɓen hara ɓe hewtaali men. Kala mo fottuɗaa, yiltaa mo. Thumma da'a lahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam, fantalaqat farasu. Nulaaɗo du'anii mo, puccu ngun irti ka ngu irinoo ɗon. Falamma hamma bil awdati nadahum qailan, ɓayɗo faalaama yiltitaade, o noddi ɓe. O inni, "Tarayyathu ukallimkum. Fa wallahi la ya'tikum minni shay'un takrahuna." Habbe, habbe, habbe seeɗa. Mi faala yewtude on goɗɗum. Woto on hulu non. Hay huunde iwranta on ko on faalaaka telen sengo an. Fa qala lahu, "Ma tabtaghi minna?" Ɓe wi'i mo, "Ko honno faalɗaa?" Fa qala, "Wallahi ya Muhammad, inni la a'lamu annahu sayadhharu dinuka wa ya'lu amruka, fa ahidni idha ataytuka fi mulkika an tukrimani waktub li bidhalik." O inni, "Hey ka Muhammad, tigi tigi on, miɗo hooli ka diina ma, Allah on feeññinay ka. Ko ko jokkuɗaa ɗo, Allah townay fii mum. Mi faala ya jonnan ahadi, wondema si mi aroyi ñande tawi laamu ma ngun feeñi, nden ñande a welnanay lan. Winndana lan ɗum kaydi hun, winndana lan ɗum, foda lan waɗa bindol." Fa amara rasulu salawatullahi alayhi as-siddiqa fa kataba lahu ala lawhin min azmin wa dafa'ahu ilayh. Nulaaɗo inni Abubakar winndan mo ɗon. Walamma hamma bil insirafi qala lahu an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, "Wa kayfa bika ya Suraqatu idha labista siwaray Kisra?" Min a Suraqa, an e ɗaɓɓude fodeede e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ko honno wa'oranay ma, ma honno wa'anay ma ñande go'o, si a jonnaama jawe Kisra ɗen tigi, a ɓornaama ɗe, a ɓornike ɗe. Fa qala Suraqatu fi dahsha, "Kisra bnu Hurmuz?" Kisra ɓiɗɗo Hurmuz, laamiiɗo on feeno ɗo Furs, Farisiyankooɓe ɓen. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, "Na'am, Kisra bnu Hurmuz." O inni ko Kisra on tigi, jawe makko ɗen, a wattoyto ɗe ñande goo. Haray en daroto ɗo hannde fii en gaynitoyo darsu on e darsu aroyo on, inchallah. Ɓeɗo wo ko Allahu newni en, on tuma en waɗay taaliqat e nder ko ko feƴƴi ɗo, inchallah. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Haray woɓɓe no lanndi ɗo, wo ko honno woni ñaawoore on neɗɗo yennuɗo yumma ɓeyngu makko? Neɗɗo gorko yennuɗo yumma ɓeyngu makko. Si aade yenni esiraaɓe mum, maanaa yumma ɓeyngu makko, ka sariya al-Islam, huunde fawaaki mo e kaffaara. Kaffaara fawaaki mo. Kadi, sariya on innaali yo o focce fii ko yenni esiraaɓe makko kon. Ko woni, haray o wi'ete o waɗii borre needi ka ɓuri e hattude. O yeddii kadi ko sariya on wi'i kon fii teddingol futu e esiraaɓe. Ko ɗum waɗi tuma dewle ɗen humete, aayeeje wonaaɗe janngeede ɗen, "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama." Musidal ngal no tawaa ɗon, futu on kadi no tawaa ɗon. Haray ɗon ko wi'etee o waɗii borre needi, ko woodani mo ko yo jeeju esiraaɓe makko on, o jeeja ɓeyngu makko on, o toroo ɓe yo ɓe accan mo, ɓe yaafoo mo. Si ɗum ɗon feƴƴii, o tuubana Allah subhanahu wa taala golle ɗe o waɗi ɗon ɗen, wata Allah nanngitoroy mo ñande darngal. Aray ko ɗum ɗon woodi ton, o alaa kaffaara waɗeteeɗo. Kadi o noddataake o walline o focce, kono noon feloore nden no woodi, aray kadi feloore nden kadi no tiiɗi, ko o waɗi ɗon kon, ko ɗum ɗo wi'uɗen. E ko Qurayshiyankeejo. Ko Qurayshiyankooɓe ɓen, no wayi jooni so a inni Fulɓe. Haray e nder Fulɓe, hiɗen mari ko inneten Seeleyaaɓe, Kalduyaaɓe, Dayeeɓe, Feroɓɓe, Uruɓɓe. E kamɓe kadi ko noon wonirnoo. Hiɓe mari Bani Hashim, ɓe mari Bani honno Umayya, ɓe mari Banu Taym, ɓe mari Banu Abdu Shams, ɓe mari sifa ɓen ɗon on fof ko noon wonirnoo. Jooni noon ko kamɓe fof woni kafuɓe ɓen huunde wootere nden. Ko kamɓe fof kafi huunde wootere nden, hiɓe kafi honno gorol ngol tigi tigi on, hiɓe kafi kadi hoɗo ngon, hiɓe kafi piiji wonaaɗi fewjodeede ɗin fof. Haray kadi goɗɗo naatiri question gooto wo, yo kamɓe Europe ton, wo hurgooji ɗi ɓe waɗanaa ɗin fof, wo ko si on tii naati, si ko hurgo to soko, ko obligatoire ma o daro, o yiɗi wani, o aray ko honno ɓe gerrata ɗum? Goɗɗo no nanni, wo ko leyɗe Porto ɓe woni. Hurgooji ɗin, hurgooji public ɗin, ka ɓe naati o, ka ɓe naati, aray no eɓɓa ko on tigi daro si o hunta haaju makko on, hurgo tosooko ngon. Bawle ɗen, haray ko on tigi daro, honno ɓe dalan. Jooni noon, ɓayri fof ko noon eɓɓiraa, o haray ko honno on tigi warrata? Mi sikki ɗon su'aalo alaa ɗon. Ka, ɓayri alaa ka jooɗe, waɗa honno? Hein? Si alaa ka jooɗe, ko a daro. Yo noon ko hon, ɓay noon a daroto, ko honno woni, tigi tigi on ko sariya o lanndii kon? Ko fii wata bawle ɗen wicce ka ɓanndu ma, maa ka conci ma. Ko a eto haa hara bawle ɗen wiccaali ma ka ɓanndu maa ka conci. Ko ɗum innetee on tigi jooɗo, hara ka bawle ɗen iwata ɗon e ka ɗe yanata ɗon woɗɗondira ɗum, kinta ɗumannotaako, immotaako. Si tawii noon honno ɓe inna hay wurin ka newɗi maa ka ñaaɗi seeɗa, ko ɗumanto, ko on tigi wattan yiila. Ko Islam on ko faalaa kon tigi tigi, ko ta bawle ɗen wicce. Jooni ɓay noon ka makko ba, an kadi ndaari no honno rewirta ɗon hara bawle ɗen wiccaali ma. Ok. Ok, haray wonɓe ɓen ka yaasi to en jarni ɓe, en weltanike ɓe, wakkilaare, hittingol ko ɓe woni hittinde kon fii faamugol diina kan e heɗagol darsuuji ɗin, e accude minen anndi haray mo ɓe ka woniri ɗon, e haajuuji e maapundeeji no woodi, kono accutugol ɗum ɗo fof e ndaara darsuuji ɗin heɗito, haray ɗen jarni ɓe, ɗen weltanii ɓe. Ɓayre ɗum ɗo haray koko enregistra no haani ka on tigi heɗitoyo kadi laabi ɗiɗi, laabi tati fii yo ɓurtu heɓude faamuuji ko wona yewtede fii mum kon. Kadi, si tawi woodi ko faamaaka e nder ko yewta kon, on tigi no waawi lannditoyaade, feññinte, inchallah. Shukran. Ok. Naam. Naam. Mo nawni te wata horude few, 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 haray horugol ngol iwi hoore makko kanko. Ko si o heɓitoyi dumunne seeɗa, ka o ndikki, ɓaawo suumayee on tawi mo wawno yoɓude, o heɓaali feere yoɓugol, si o feƴƴini e nder ɗum ɗo, inne jooni o goɗɗo anniyo yoɓana mo, ma anniyo etana mo. Kono si tawi o heɓaali fajo hun hay huunde ko wawata waɗude ngal dewal ɗon, hannde kadi haray o fawaaki mo hannde kadi. Wonaa docteur ɓe ɓen woni wiide wata o hooru, ko alhaali makko woni alaa mo newnande hoorugol ngol. Asi jamaa ɗon faamini wonde ko jooni ko docteur ɓe ɓen haɗi o hoora. Wonaa docteur ɓe ɓen haɗi o hoora, ko alhaali mo o fewnude e mum on yaadataa e korka. Ɓay noon alhaali mo o fewnude e mum on yaadataa e korka, ko en jaɓa ɗum enen kadi. Allah subhanahu wa taala no hoynani seteejo e nawnuɗo. Jooni noon enen wonaa en ar sattine ko Allah hoyni ko. Ɓay Allah no newnani hay mo muusu ñiire, wayde mo waawi hoorde, kono si hay ko ñiire no muusa, mo waawi de hannde ñiire no muusa, mi alaa hoorde. Seeɗa no newnani mo. Alay ko en hoynan jamaa o.